ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to falle melga saare geɗa faasa juude guuriki ko on waktu yoni ha to ngoril kame ɓokki ene jeeya e gardidi kabaruuji men hoore jooleydi turki ne tijja e nder leydi Sénégal jillu makko wonande jillu golle hakkude makko e mawɗo leydi Sénégal to leydi Mauritanie syndicat jangguinoɓe leydi ndi natani hofgo juuɗe mumen ñalawma hannde o hofgo juuɗe balɗe 5 gam hollirdeɓe hakkude mabɓe e jagorɗo mabɓe ala kala ko gasi hen to leydi Mali lulde CNT yurnitade deftere sarta hakkude mabɓe transition ɗum noon ko lulde wonande kaldigal ngal ɓe jurnitino no gase 2 avril hitande mayne nde to leydi Guinée Conakry gila tan nguɗo hen laamu ari e jappere laamu ngu yidde muɗum ko tettude kala ken wiye jeeyi laamu oɗo saaha haala kewka ko hakkude Sellu Delen Diallo kam e Sidia Touré tumaɓe enen jooɗi e jeeyi laamu leydi ndi kabaruuji mena manaw en ha toon to Côte d'Ivoire kame Niger RD Congo Nigéria Bénin Togo ha fayma to Souda kame Algérie ma en jaaha toon to Burkina Faso musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe taweteɓe fulnague hirnague rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye ari e meɗen jam garɗo e men woni gorel teyya ko ha ko iwru ko en toon to koridinoro ari ko safrude e wallidde on jaaɗo ha jotti e koyɗi muɗum woni wofɗi gorel teya ko ha ko moƴƴuko waw ko wurtinde neɗɗo ha artirma e cagatago maɗa gorel teya ene safra ƴiƴam ene sukkita ɗaɗi ha tentinono en joguiɗo cardiaque walla joguiɗo AVC gorel te ene yawrani o mo nangata taare ustoraɗo gorago moƴƴitini ƴiƴam maɗa ha ƴiƴam ma watta dogde e nder ɗaɗi maɗa an kala ha jiitoɗa e hoore maɗa gorel te mo ɗaɗi mum piɓi ha ƴiƴam mum dogata e nder ɓandu mum kala saɗa yara ha ko gorel te ma dognu ƴiƴam ma kala so tawi ka joɗinoɗo walla ka tuggotoɗo walla ka tuƴiɗo ha mbatta yaade haajuma mbatta yaade juma jokkude enɗam yogay haajuji ma kala jokkodir e gorel teya sa yiɗi hebde gorel teya nototoma ko biyeteɗo Mamadou Ngaydo toon to juude guuriki mbatta ko 00221 77 128 23 46 walla so tawi koto Mauritanie toon to Nouakchott jokkodirta koye Boy Niass 00222 47 85 20 96 so tawi ko toon to leydi Côte d'Ivoire Abidjan Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique to New York jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon ko toon to leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00337 82 33 80 55 so tawi noon ko site internet mbatta ko www.korelteya.com ɓeɗo tonggole kala hen mo jokkodirɗa leydi ndi gonɗa kala sa jokkodira e mabɓe neɗɗo mabɓe ne ɗon ma heɓen ko ɓuuri labde mbadden dando faade gorela teya kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde nogase colte hitande ujunnaje 2 e 2 yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he
ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdullaahi Saae to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde Weltaare TV ne jogui belema mawɗo no fewi gam ɓattade ɗo gonɗen kala e jokli windere nde kala yewtere suudu men to Walfadjri ne ero rewɓe leñol muɗum rewɓe fulɓe kala ha tente pelle fulɓe joguiɓe gollorɗe mumen kala so tawi on jiiɗi mawninde 6 lewru mars nde tawno ko ñalawma debbo so on jokkodiri e amen wonande jayde meɗen walla wonande yewtere suudu men to Walfadjri ma min jewtide mon min mbawa yettade ha e nokkuji mon kala min jaltinana mon golle mon ko garɗin ton ko pewno ton kala taw koye dow kaldigala jeheten ko ha toon to kiidira oɗo saaha mo gonɗen to kiidira wonande mayila fallem ko caɗele mawɗe goni toon gam teskede wonande asoɓe kanŋe e guel ɗon mayila taw kadi ganduɗa ɓe jogui ko machine aji kame produit ji kala ɓe bonni guel ɗon mayil bonande bonde no fewi ha ganduɗa hande o wona beyi wona baali wona dabeje haydara suusa yarde hen teni kadi hanki yimɓeɓe jaranno koye guel ɗon mayil ko hen ɓe lototono ko hen ɓe gawanno liɗɗi mabɓe kala ko hen ɓe dañanno hande noon produit ji ɗi kala mbaɗi guel ɗon mayil ala ko heddi hen so wona mboko ɓolo kami uddugol ɓolol ma en ketto hen musidɗo men Amadou Gawlel Diop mo ganduɗa kam woni directeur Jokkere FM mo Kidira woni radio Kidira. ɓere nde gadɗa wiide nde hakkude oɗo frontiére hay joni ko garten ko en kawre pelle pelle rewɓe e worɓe ene gimmi Mali ene koota Sénégal sababude yaade janaysi ɗum noon waɗi ɗum ko hakkude ɗeɗo leyɗele ɗiɗi ɗo frontiére ala ɗo minen jiidi yumma minen jiidi baba minen kadi keewi ubbidde mayɓe minen baddata fofof hay jara hande o a yitago manca mum ko gorko mawɗo hakke makko naywude kono ɓe nanguimo signito ngolo ngolo o ara ha to jara ceerno Malik wonno ko kamɓe gurduno e ɗum ɗon noon ko hunde nde gandanɗa hande e welani kadi min jiiɗa kadi kono haɗa min kono haɗa hakkude amen ɗo e oɗo frontiére kono waɗa mettere min jiiɗa min ñaagui Allah tan noon ko yo Allah duncanen ɗum ko wona ɗum ko toɓɓere heddinde koko wiyete ko tan Sar Ibrahima ɗo ngo maayo woni maayo fallemme ngo ko fallemme wonɗo henam kono noon hande sa yiingo tan aɗa andunogo hande aɗa andi hande a andan hande natti maayo natti ɗo henam te ɗo hande ko wurnanno e yimɓe hay goto nana foti ngal ɗo leegal ngal jiyata ɗo ngal ko bosankoɓe samanankoɓe subalɓe kamɓe ñi ngal ɗo leegal foof kamɓe fof gurdam mabɓe koye ngoɗo maayo wonno kamɓe pop soɓe pinino ɗo ɓe guittata botari mabɓe ɗo ɓe guittanno kirade mabɓe hande hay paaɓi ɗi natti wonde maayo he haalaka liɗɗi kam saabu ɗum noon waɗi ɗum ko ɗiɗo machine aji ɗiɓe nannata e nder maayoji he eɓe mbiya eɓe gasa kanŋe eɓe loota kanŋe hande ayi hay ko paale amen hande hay sa yiiɗima fewnude falo hande a wawa saabu leydi ndiyam ɗam ko rosete ko minen hande Allah tan andi komin ñamata donc caɗele mawɗe sa yi ñabbuli amen hande keewi ni ene jeeya ndiyam ɗam te adana ala to min jaratno so wona ndiyam ɗam ay o pont siminde feere mo coynoɗa o piyoji nden ɗon ko ɗon ndiyam ɗam ƴettete noon naye wuuro min jara nden hande ko ɓakkere mere wonɗo henam caɗele mawɗe haalama dukama ala fof ko mbaɗani ñanden ko yimɓe gimmi ha caggal leydi gari ha ɗo henam gimmi ha caggal leydi gari ɗo henam holko addiɓe ɗo henam addiɓe ɗo ko caɗele mawɗe teska e ngel ɗo hen mayila fallima nde tawno ko hen yimɓeɓe kala gurno guila e mbarudi mabɓe ha e jara mabɓe e ndema mabɓe kamɓe e dabeji mabɓe kala kono hande o ɓe gullitima laamu leydi Sénégal kono ha ɗo ala taw ko gasi hen haydara to Sénégal keddaren ha joni hoorejo leydi ndi Macky Sall arti ko fate banggue caɗele keerol hakkude leydi Sénégal kame leydi Mali o holliti kala ñalawma ken wona 1,5 e ko ɓuuri ɗum camion ene iwa e nder leydi Sénégal faade to Mali ne iwa to leydi Mali gam faade e leydi Sénégal o holliti kala temedere sa limi hen 60 gueɗe kewɗe leydi Mali iwrata ɗumen koto kaggullaɗe mo Dakar ɗum noon kala ko Mali tini e caɗele Sénégal ne gasa taw tini caɗele ɓurɗe ɗon kono noon Sénégal abbiti koye catal CEDEAO nde tawno ko ɗum woni kewendi kadi ko ɗum woni koɓe kawri wonande leydi Mali yo yowe ha laamu leydi ndi oɗo sa laamu transition
nation leydi ndi yuɓɓina sumgoji taw kadi ganduɗa koye délai jamiraɗe kono noon wonani aɓe jiiɗi wonande tampinde ɓesguji leydi Mali kala wona ɗum noon aɓe ndendi kay wonande mette baɗaɗe kala e wonande leydi Mali kala to Sénégal jam ñaajo ñalawma janggo talata ma incodir yimɓe iwoɓe e nder guure taariɗe wonande jam ñaaje kala ko wayno Dakar Thiès ha fayen ma Mbour kono ne kadi e Kaolack e nokkuji goɗɗi kala iwoɓe ha e caggal leydi Sénégal kala e ɓen teddiniraɓe taw ko star uji mawɗi kala gam tawtorede ñalawma janggo wonande stade olympique mo jam ñaaƴa ene yiya nangue ñalawma janggo taw kadi hollata ɗum ɓiɓɓe leydi ndi kala ko horejo leydi Sénégal Macky Sall mo ganduɗa oɗo henna stade mo hono mum weɓani yiide e nder Afrique mo ganduɗa ne waɗi joɗorde kene foto wonde 50,000 neɗɗo ne wawi joɗade e nder siège mum joɗo taw hay goto daraki oɗona bisu kanŋe ngarɗude noon jogori innirede ɗum ko maître Abdullaahi Wade gonnoɗo horejo leydi Sénégal taw wi ɗum ko ɓen jeeyaɓe e parti PDS ɗum ko caggal nde horejo leydi Sénégal windimo ɓatake gam teddinirdemo wonande ne yiiɗi wo tawtore ñalawma janggo nogas ɗiɗi udditgol oɗon stade toon to jam ñaaƴe ma en gartoy hen so jomiraɗo hoddiri horejo leydi Turquie woni Recep Tayyip Erdogan jillu mum kikiɗe kirɗo kala mawo yetto e Dakar lamorgol mawo yetto e nder Dakar jafuɗon lamorgo leydi Sénégal jillu makko balɗe ɗiɗi ɗum noon ko jillu golle kam e faggudu kono ne kadi e jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗe kala eɗen gandi noon wona ngol woni goho wonande jillu horejo leydi Turquie e nder leydi Sénégal caggal nde ɓe mbaɗi golle pajine no fewi nde tawno oɗo hen stade ne wonde bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne kala koye juuɗe mabɓe wonno kam yoga e gueɗe goɗɗe kala ko wona ɗum ko noon maɓe ciifodira sifande mawde no fewi ko fate banggue nden kay kisal e Sénégal wallidde Sénégal ha wawa haɓade ɓen seɓɓitiɓe kam e salseɓe yahoɓe ko wona hajuji mumen kala ñalawma hanki o moɓodiral mangala waɗi nder Dakar ɗum noon waɗi koto place de l'Obélisque Dakar ɗum noon ko artude ko fate banggue caɗele debati gorkati ena ɗen caɗele noon hewɓe cuuti toon konnguɗi mumen wonande tawede moɓodiral biyetengal anda sama jikku yi ne wondi kadi chef de religieux ji kewɗi ardiɓe diine kame almameɓe ha e wajotoɓe kala ɗum noon koto place de la nation ko toon ɓe moɓodiri ñalawma hanki o gam hollirdeɓe mette mabɓe faade e ɓen wiyeteɓe gorkati debati en ko noon kadi hollirdeɓe mette mabɓe ko jeeyi sababu ɓen sarɗi yankoɓe fonnoɓe sudde juuɗe men goota wonande ɗo gonɗen ɗo hen kala jaggaɗo jaggira ko fate banggue ɗen gueɗe kala ko ɓuuri sattude yo fawe e dow muɗum hanki noon ɓe kaali hen haalullaji kewɗi ha ganduɗa goto e bajotoɗo jangguinowo biyeteɗo oustaz Aliou Sall dañi sudde toon konngudi mum wo holliti wonande ɓiɓɓe leydi ni mbawata yaade bindito e liste ji ko fate banggue électoral beele kadi keɓano sumgoji ɗo tan e lebbi seeɗa ko fate banggue sarɗi yankoɓe beele mbawa libde ɓeɗo hen sarɗi yankoɓe cuɓo sarɗi yankoɓe wotoɓe ko ɓiɓɓe leydi ndi jiiɗi ko kala caɗele jangde ha hande ne teska e nder leydi Sénégal ɗum ko caggal ñande assiette jewtuɗo hen o kaldigal hakkude jagorɗe toppitiɓe ko fate banggue jangde kamene wonde syndicat jangguinoɓe ngal kaldigal ala ko gasi haydara kono noon ha hande ene teska kala ke ene wiya hofgoɓɓen jangguinoɓe ene jokki seeɗa e nder leydi Sénégal to Podor ɓandu militaire gonnoɗo e golle mum toon to camp militaire mo Abdou Karim Sy ɓandu makko yitama hanki toon to maayo ngo Podor ɗum ko caggal nde wo yooli toon ɓandu makko noon nawama to morgue mo Podor ngam loskoji juɓɓini hen to Afrique du Sud ko Sénégal najo goto biyeteɗo Aliou Guissé pellanoɗo e nder bitig mum kure ɗiɗi e nder ɓandu muɗum ɗum noon wanno ko ñande capantati goo lewru janvier mandiɗo hen ndo ñande 19 woni assiette jawtuɗo hen ko nden o wasi fittandu makko gilda noon o wonno koye hôpital uji ɗum ko caggal nde bandiji janno e nder galle makko o wiyete ko fate banggue mayde ndongo gueyi taw ganduɗa ko bijoutier goto taw kadi ganduɗa yooɓi fittanu makko tumaɗo oɗo saaha mo gonɗen ko biyeteɗo Bas Thiam ɗum ko caggal nde o wonno e suudu oɗon ma taw won ko kewi hakkude mabɓe on noon dañi ɗeɗɗudemo
ɗiɗɗimo noon ha wasi fittandu makko nde wasi fittandu makko noon caggal oɗon ndongo geyde jinnaɓe mum ngari toon to on hoɗi on noon hoɗi ko toon to madinatu on heeɗi toon to madinatul mo nawwara ko leegal tawetegal e pikkina ɗum ko caggal nde ɓe puggi suudu on jaɓani uddide sanga 1 heure jamma nde ha woni 3 heures de matin on ne wondi toon e ɓandu maydu ko nden jaggi ɓandu ndu waɗi ɗum e mbus goto waɗi hen darab jolni ɗum e oto oɗon wonande bijouté mo wari o ngam o weddoyimo toon to Cambérène kono nde o dognata oto mo nawa toon ɓandu oɗon wo dañi ferade oto goto e lawol he ɗum ko loskoji wonande ɓen gendarme ɓe uddiɗɓe hen losko yañgo no fewi kono kadi ɓe tawi kine on mayɗo ne waɗi wiro seeɗa kam e hunuko mum ɗum noon kono jaggirno jagganayo ni omo ñoƴƴi e kine ɗe kam e hunuko kala kono haɗo ɗo gonɗen loskoji ene jokki hen ko fate banggue ñaw coronavirus leydi Sénégal 1923 woni ƴewdaɓe 24 tawani jogui oɗo hen boros capanɗe tato neɗɗo keeɓi cellal men yimɓe joyene tampi koma ballita e fofandu temedere e capanɗe tato neɗɗo ene tawe e cuuɗi safara gam hebde safara mumena to leydi Mauritanie jagorɗo Cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woni woldu zahaf waɗi jillu mum yoga cuuɗi safara taweteɗe nder noksode hoore mum o dañi jodade e ɓen safroɓe taweteɓe toon gam yurnitade caɗele ɓen safroɓe kono ne kadi ko fati banggue kaɓirɗe kame matériel uji kala o dañi yettade laboratoire uji kewɗi no fewi gam yurnitade kono ne kadi ɓen ardiɓe nokkuji paaɓi ɗo fof poɗɗe jeeyete walla leɗɗe ko wayno pharmacie ji kala o dañi yewtidde e joomumen ɗum ko caggal nde Mauritanie winditi hémorragie goto biyeteɗo crime Congo ɗum noon ko caggal nde yimɓe nayo tawa ne gonde oɗon ñaw ha neɗɗo goto wasi hen fittande muɗum kono ɗum ko kanko jagoɗo o holliti ɓe piiɓi ɗoftodirde e cuuɗi safara ɗi kala kanko jagoɗo noon kikiɗe hanke o holliti 1995 neɗɗo woni ƴewdaɓe to banggue boros mo coronavirus jeeɗiɗo tawane jogui oɗon boros yimɓe 3 keeɓi cellal mumena Mauritanie naɓe juukiɓe to Kerol hakkunde leydi Côte d'Ivoire kame Mali erima laamu leydi Mauritanie nde wawata faabade ɓe ko ɓuuri yawde kene wona joni yontere aɓen ɗon juuki ala kala ko waɗi ɓe ɗon so wona ɓe donki ɓennude nadde leydi Mali ɓennude faade leydi mabɓe to Mauritanie kamɓe kala noon aɓe jogui 4 oto ɓe ndimdi noon ko faade banggue leɗɗe ɗe bois rouge ɓe mbaɗi vidéo faade ambassadeur mo leydi Mali mo leydi Mauritanie taweteɗo to Abidjan kono ala ko gasi haydara ɓe kolliti oɗo saaha ɓe tampi en tampere mawde no fewi ɓe erima laamu leydi Mauritanie nde wawata faabade ɓe syndicat golle erima laamu leydi Mauritanie nde wawata wallude ɓeɗe hen wiyeteɓe hors péage taw ko asoɓe kanŋe yiltoɓe kanŋe gollotoɓe e nder leydi ndi kala ko fate banggue assurance mabɓe nde timmata no fewi nden ka e kisal ha e safara mabɓe kala nde ɓe dokkete kadi zone uji nokkuji mantiniɗi ko fate banggue nden ka e kisal yiiladeɓe kanŋe gam teskede kala saaha aɓe daña hen caɗele mawɗe no fewi jagorɗo jeeygu mo leydi Mauritanie jillu mum toon to Arabie Saoudite Riyad ɗum noon ko ñalawma hanke o jonde hakkude Mauritanie kame Arabie Saoudite jonde jokkodiral jeeygu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala ɗum noon ɓe kolliti hitande 2016 ɓe jarano koye 19 million koppareje dollar hitande 2020 ɓe jiiha ɓe jetti 27 million taw koye koppareje dollar kono ɓe teskima oɗo saaha mo gonen jokkodiral hakkude Mauritanie kame Arabie Saoudite koko ɓeydi yarude yeeso no fewi ha tenti ko fate banggue jeeygu hakkude ɗeɗon leyɗele ɗiɗi kala jagorɗo Mauritanie to banggue ndema yidde makko wattude leydi Mauritanie leydi ndema ko faade banggue lugumaji maaro e gueɗe jaaduɗe hen kala ha Mauritanie natta wawde jiggoyade caggal leydi muɗum o holliti oɗo saaha woni himɓe mabɓe ko wadde kala ken wiye transformation ko ɓe ndemata ko taw ganduɗa watte gueɗe dumotoɗe ɓooyoje no iwrata caggal leydi ni taw kadi ne wawi tigui remede e nder leydi ndi gollore e nder leydi ndi waɗe potuji fewne yeeye e leydi ndi taw wona hunde bonore law wona kadi hunde ñolore law on nokku noon woni pittaɗo fewna
koto nokku biteɗo ŋorel waɗɗani ɓokki no fewi kene fotto wonde ene tawi nder barhana ne tawi nder barahana jafuɗon kene wona ujunnaje tato e temedde jeeɗiɗi neɗɗo ma waw gollade hen kono kadi finoɓe e nder diwan kene wona yimɓe yonɓe no fewi ma mbaw a naftorade ɗum no fewi taw kadi iwi koye fedde groupe banque islamique kam ene wondi e boñ Afrique naɓe ngam wallide ɗen gueɗe ha ɓuura wawde garɗude kanko jagorɗo ndemowo haɗani ɗon tan toon to Asaba e wuuro witego Keru tonne kadi kene wona 210 hectares kene fotto wonde 650 jardin ne tawe hen ma wona 4 ujunere 45.000 taw kadi ganduɗa ko palmiére woni ko waɗa hen ha wawa naftude yimɓeɓe taw nder mum ma wonoy 610 taw ko million uguiye woni ko waɗa gam ɓamtude kaɗon ndema ha Mauritanie wawa yitade hoore muɗum hakkude lugumaji kam e gueɗe goɗɗe kala ha Mauritanie wawa ƴellitade to banggue ndema leydi muɗum les syndicats taw ganduɗa ko ɓen jangguinoɓe fondamental kame secondaire kala hofgo juuɗe mabɓe fuɗɗima ñalawma hannde o ñalawma balɗe 5 hakkude hannde ha fayenma aljuma ɗum noon ko caggal jagorɗo mabɓe jangde o nde wasi ɗoftade koɓe kalduno guilay primaji mabɓe ha e gueɗe mabɓe kala ɗum noon ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi mawɗo leydi Mauritanie jillu makko toon to Bruxelles lamorgo leydi Belgique caggal nde o arti to leydi Mauritanie wona nde yaadiɓe landama ko kolliti beele men no fewi ɗum ko caggal no Mauritanie notori wona nde jonde union européenne kame africaine ɓe kollitiɓe teskima Mauritanie heeɗani caggal nder nde ɗon jonde guila kaye konngudi mum ha e darde mum ha e peeje mawɗe ɗe yaltini ngam haɓade e wallidde won e gueɗe goɗɗe kala to leydi Mali paadena to leydi Mali jonde conseil national de la transition ɗum noon ko jonde CNT wonande lomtiɓe ɓen sarɗi yankoɓe maɓe gartire yowre kuulal ngal ɓe kalduno kene fota won guila tan no gase 2 avril hitande 2021 maɓe jurnita ɗum ñalawma hannde e nder lulde mabɓe ɗum noon ko fati banggue sarto woni deftere transition nde maɓe gartir gam yurnitade ɗeɗon gueɗe ma en garto e nder ndeɗon lulde so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde communiqué wonande armée leydi Mali ɗum ko caggal fiyande musde e pelɓodiral musgal bannogal ñande aljuma nde to ko ɓeɗe tesita ne tawe keeri tati leydi Mali leydi Niger Burkina Faso ɗum noon ko keerola keeri tati ɗi ko pelɓodiral musgal bannogal toon ha ganduɗa wonande koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama jeetato mbasi en pittali mumen kono e nder on communiqué ɓe kolliti caggal nde ɓe gaddi ndiwowo mabɓe ɓe dañi jorde kure e condi kala haɓe jooɓi ken wona 57 ɓen jogitiɓe armeji nodditotoɓe jihadi yankoɓe ɗum ko hakkude fama e gacca caggal nde ɓe mballodiri hen ɗum ko caggal tan ñalawma goto nde holliti wonande laamu leydi France ma yaltin koninko mum ɓe barhan kame takkuba rendodirɓe hakkude men e union européenne kala ɗo tan e lebbi 4 so leeli wona lebbi 6 ɗum noon laamu leydi Mali nanirani ngol konngol no foti nanirde ni kamɓene ɓe kolliti ko ɓuuri yawde yaccade so tawi kay leydi France felliti yaltinde koninko mum ɗo tan e lebbi 4 so yaawi walla so leeli 6 kamɓene eɓe namdi ko ɓuuri yawde yaccade leydi France nde yaltinta koninkoye mum taw alda e wiide lebbi 4 lebbi 6 ne wawi wonde hande walla janggo walla ɓawa janggo yo yaltin ko ɓuuri yawde leydi France hoorejo leydi mum kañumne holliti wawata yaltinde koninkoye mum ko ɓuuri yawde yaccade koninkoye mum gonata koye leydi ndi ne ñaaƴira seesa ne ndendinira gueɗe men seesa ha gayno giwa ɗon ko nden tekkere hande woni tigui e lubde hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi jeeyi sababu noon ñande aset jawtuɗo hen o seppo mango noon yuɓɓinama to Bamako gon seppo noon yuɓɓina koto place de la nation walla min place de l'indépendance leydi ndi ko toon yuɓɓina won seppo noon ko wiide ko ɓuuri yawde yaccade koninkoɓe leydi France ɓe hinde barhana nde jaltata leydi Mali ko ɓuuri yawde Issa Diarra arti e yañade duuɓi jonɗiɗi France waɗi e nder leydi Mali so wona tardinde Mali e yatin ɗum caggal ala kala ko gasi Siriki Kouyaté goto jeeyaɗo e nder moɓodiral biyetegal Yero Wulo Debout holliti yiddeɓe ko ɓuuri yawde yaccade ko koninkoɓe leydi France nde jaltata leydi mabɓe ko ɓuuri yawde to Mali kedoro
na joni gatrena koye vedette yimi yanke ngana keptinaɗo e windere mo dande mum naftata e ɓerɗe seka mijoji nawɗum e Dewle woni Oumou Sangaré ɗum noon eɗen gandi ko ambassadrice toɗɗaɗo ko fate banggue bon volontaire to banggue Nations Unies arti e konngudi mum gam yaññade hollirde wonande pine Afrique naɓe e ngandiji Afrique naɓe koko biftira to banggue occidentoji kala kaymo wonani hande e mbaadi occident guilay pine ha e ñantugal ha e haala mataw wiyata ko kewani walla jolani ɗum noon oɗo saaha darde fayidine ne yimɓe poti wadde ko ha yimɓeɓe mbawa marde pine mumen kame culture mumen kala mbawa heddade hen no fotiri ni hen kanko Oumou Sangaré noon wa arti ko fate banggue yaññade e yewre nde CEDEAO yowi leydi Mali o holliti ɗum wona miijo moƴƴo no feewi so tawi hande leydi Mali ne jogui caɗele joguiɗe wonko hatojini ko wona ɗeɗɗede so tawi ɗeɗɗama tan heewi ko wontude goɗɗum wa yadani ko fate banggue ndeɗon yewre ko ɓuuri yawde nde CEDEAO wawata yurnitade caɗele ɓiɓɓe Mali naɓe kala sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗena sellu Delen Diallo yuɓɓini jewte jaƴƴe no fewi ɗum ko caggal wonande catal bitengal CRIEF ɗum ko caggal nde ɓe tuumi wonande sellu Delen Diallo galle mum toon to désigni taw ganda ko galle résidence mawɗo no fewi ko laamu ngu jeeyi oɗon galle ɗum ko caggal nde wonno hoore jagode leydi ndi wonno o dañi ɗum ɗona o holliti hande janggo e ɓawo janggo kala o wona jaɓowo ɗum ko ngaalu makko laamu ngu ceer kono kadi o dañi wallidiɓe hewɓe no fewi taw ko IFDG ene wondi e catal gongal bitegal CNJ ɓe kala kolliti ene caggal makko kanko sellu Delen Diallo ene pondi hen kala kanko sellu noon wo rokka ko dere ɗo tan e nogas e jeetati nduɗo e lewru février nde o yaltata galle o arta e juuɗe laamu ko ɓuuri yawde kono o holliti dalilaji laaɓɗi ceera o meeɗa ñamande laamu leydi Guinée ko foti no mbuɗu ngu rewani lawola kono ne kadi Sidia Touré dawriyenke ngana kañumne rokkama dele nde yaltata galle mum holliti yaltata hande janggo kala nde tawno kañum galle mum jeeyi koye ngaalu mum laamu ngu ceera siftindon état laamu leydi Guinée guila tan ɓe gaari ɓe gardidi laamu ngu woni CNRD ɓe kolliti yiddeɓe ko tettude kala ko laamu ngu jeeyi kala ko laamu ngu jeeyi guila e duuɓi jewtuɗi ha yettiɗo kala koɓe tettoɓe ha laaɓa ha wiye ceera sengi wi toon to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗen to jigolo ñande yontere yawtude ɗe gandi cummusɗo waɗino toon ha ganduɗa yimɓe jeeɗiɗo mbasi pittali men taw koye nokku cafrirɗo mo hinde dispassera ɗum noon ko toon tomma ha ganduɗa waɗi yimɓe hewɓe wasɓe hen pittali mumen laamu leydi ɗi neli toon sete timmuɗo no fewi ngam muññidde e yurnitade ɗen caɗele ko jeeyi sababu ɗum ko caggal nde hewɓe kolliti toon mette mumena caggal ɗum ko accident musɗo waɗi kikiɗe hanke o hakkude Abidjan kame Bassam ha ganda otoji ɗiɗi pelɓodiri yimɓe joyo mbasi en pittali men ɗon e ɗona ɗum noon loskoji ene jokki e oɗon banggue sengi wi to Côte d'Ivoire koto Niger paɗena Mohamed Bazoum hoorejo leydi ndi oɗo saaha ne heeɓi leydi mum jaɓɓade wonande koninkoɓe leydi France ɓe hinde Barkhane kam ene wondi e takkuba ɗum ko caggal nde tekkere luuɓi hakkude leydi France kam e leydi Mali nde leydi Mali natti yidde yiide wonande ɗiɗon noppi boɗeji e nder leydi mum kanko noon o holliti omo heeɓi jaɓɓade ɓen tene kadi siftinde wonande leydi Niger eɗen gandi kañum e hoore mum e kala sa seppoji ne juɓɓine toon jiiɗa wonande koninkoɓe leydi France gona e nder leydi mumen to RD Congo recibe Tayyip Erdogan ko hoorejo leydi Turki jillu mum hanki fuɗɗima toon to leydi Congo ko hande o iwata toon hakkude makko e nanda makko woni Félix Tasen Sekedi ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ha tendi noon ko fate banggue faggudu hakkude leyɗele ɗiɗe kamen nden kay kisal sifti noon leydi Congo ne hatojini e nden kano fewi no fewi nde tawno rebel mo Uganda ene tampini leydi ndi no fewi to Nigéria ko fettande musde bonde waɗi toon ɗum ko camion citerne goto caggal nde felɓodire camion goɗɗo waɗi 17 neɗɗo mbasiyena pittali men ñande aljuma jawtuɗɗo hen ɗum noon koye lawol ibadon hakkude mum e Lagos toon to Nigéria keddoɗen ha joni Médecins Sans Frontières ɓe kolliti e nder ɓattake mabɓe moɓe jaltini subaka altina hande o ɓe kolliti armée leydi Nigéria jorino kure e condi
taw ko to kerol hakkunde leydi Nigeria kame Niger taw ko nokku bireɗo madron fa ɗum ko caggal nde ɓe ndewno e ɗin bandiji tumunoɓe kañumen mbanno jangu men musgo no feewi taw ko ndera état kañumen mbanno jangu men musgo nder état mo Katsina nokku bireɗo Sokoto kame Zamfara ɗum nan ko caggal nde ɓe goofi nden fiyande e ɗiɗon bandiji ɓe dañi yoɓade pittali 12 jamburu hen nayo ko sukaɓe 16 gañi men gañande musde no feewi yaltin ɗum noon ko ɓen wiyeteɓe médecin sans frontiére ɓe koliti armée leydi Nigeria wofi fiyande muɗum tobbene hakkude mum e Togo wonande chef de police leyɗele ɗiɗɗe kala ɓe dañi joɗorade toon tollome nden jonde noon ko yidde ɓeydude ndenka kame jokkodiral e kaldigal to banggue communication hakkude police mo Togo kame police mo Benin ngam wawde jokkodirde haɓade bandiji haɓade cybercriminel haɓade gueɗe ɗe pewani kala beele ɓe mbawa lawƴude keeri mabɓe lawƴa kadi e nder leyɗele mabɓe kala nde tawno neɗɗo ne wawi watto bone doga moltoyoga neɗɗo ne watto bone doga moltoga hen taw gueɗe ɗe kala ene mbawa rewde lawol ala kala ɗo bandi wawi moftoyade hen taw police leydi gonidi tinani oɗon fannu union européenne ɓe jaltini kene fotto wonde 4 million koppareje euro wallidde Soudan eɗen gandi e nder leydi mum woni nokkuji ne toon ko keegaɗi no feewi to banggue ndema to banggue faggudu ɗen gueɗe kala ngam wallidde Soudan hande taccoɓe caɗele mawɗe no feewi ko fate banggue seppoje jamma e ñalawma ɗum tan ko gila tan hitande mañde nde laamu dirguita toon taw dirgui ɗum ko militaire guila nden noon ko seppoji jamma e ñalawma goni toon Alger udditi weeyo muɗum udditini konin koɓe leydi France ɗum noon ko caggal lebbi 4 nde ɓe kadi kala kene wiye armée leydi France laaɗi mumen weede e weeyo mabɓe ɗum ko caggal nde hoorejo leydi France Emmanuel Macron yaltini konnguli mum cofɗiɗi jooɗani faade laamu leydi Algérie nden noon Abdelmadjid Tebboune hoorejo leydi Algérie dañino uddude wonande weeyo mum haaɗi kala kene wiye konin koɓe leydi Mali weede e weeyo mum ɗum noon ittama ñalawma hanko e wiide chef d'état majeur armée leydi France to Burkina Faso garteten koye kuddata bannoɗo jamma 23 janvier taw folla e ngol ɗon lefol laamu ko rak Marcrisia Kaboré taw ittima noon ko colonel Dambi Ba ɗum noon wonande MPSR ɓe kolliti e nder bilamo ɓe jaltini oɗon kuddata ko yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men yimɓe 12 woni ko gañi hen ɗum noon ko communiqué moɓe jaltini wonande ɓen koninkoɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saae ketkimaɗaki jaam yo jaam Allah hiranena.